Si mi inni on, baaba gootoɓe tato, neene gootoɓe tato, jibinaaɓe ñalaande wootere, hawtuɓe neene e baaba, ɓe fof ɓe inne innde wootere, kono mo bee maɓɓe no mari yettoore feere. Ko honɗum woni ɗum e Pulaar? E ɗum haray ko no waawi wonde hara ko lekki ñaameteeki. A ɗon noon. Ɗon noon. Ɗon no huɗa, mi annda. Lekki ñaameteeki a wiiɗa. Wano honno, wano leggal, par exemple. E sa yii ɗo, sa ndaari ɗo lekki ɗo ni, wano bantaray ɗo ni. Bantaray ki, sa yawaawi ɓorde ki ɗon nden ñande. E ñaama bantaraaje ɗon nden ñande. Ñaama haako nden ñande. Tuttita leggal ngal nden ñande. Ok, hakkille an nannga kono ella alaa. An ko honɗum hakkille ma wi'i mum? Ɓiɓɓe tato, hawtuɓe neene e baaba, ɓe jibine ñalaande wootere. Mo ɓe fof ɓe mari innde wootere nden, kono ɓiɗɗo ɓe no mari yettoore feere. Kono noon kamɓe hawti neene e baaba. E ɗum noon, min kay sinaa mi faayu. Ah, mo.